balli ngulule dade nyaara di kini kecci galladi jordo seydi ba ko heewi na hodo jaru ko heewi tan jaru kono wallahi sagata jaru ya bandu fi so tawi ibrahima jaru nay seydi ba jaru o wayani jaru o dudani walla ba hedo jaru subina korale fo kenol jude salibaji dande wana ba mamoudou samba amadou gorko kullo jewteɗo bubiyero ko arti ko fo salminino wi tawde ko jarunayyi noon mbaɗene départ bande he o jogui mondiraɓe toy kadi ko sehilaɓe jaati ene toujours wano sal mamadou so weltimane hano sistor ɗum ɓedden ɗo lamba jaati a weltinama e bande he beltoɗa ene kamɓe jom suudu muɗum wono ba jari gañaɗa weltinama e bande he beltoɗa ɗum jarunayyi dogato ɗo o wi ha joni koye mawniraɓe tan kadi tawi ko sehilaɓe jaati e toujours wono Diawo Samba a weltinama e bande he beltoɗa to jaru yahata ɗo kala saaha o wi rutti kadi woni denɗi ko tawi ko sehil makko jaati o wi so dañi belamani hano o sikoramo ɓe ndenda belamma jaati e toujours wono ba Demba Hammadi a weltinama e bande he beltoɗa to jarunayyi yahata ɗo de o wi ɓeɗo ko yimɓe sehilaɓe